Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Bamfara Gurel, to Touba Aliou Diaby, to Sillaaɓe, to Njum, to Gojiyel Fulɓe, ko on takkosaana yoni tan to Sinthiane, kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to Ligue 1 mbo leydi France, haalen kay ko fati e ñalngu 11 ɓijo potite muɗum fetti toon to leydi France, ma en yaha toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E wondude toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ma en yaha toon to Serie A mbo leydi Italie, kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, ma en sakkitoro toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Bisimilla mon e kettuki, wata ngoɗɗe jooni jooni, njaaynude. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko dewo hoore bir 27 lewru yarkoma hitaande 2019, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Enen mbirɗen e ngartinde kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to Ligue 1 mbo leydi France, kikiɗe hettiyankin ko ɓeeɗo wiyeteeɓe FC Nantes, kañum tigi jaɓɓino ASC Monaco, ko ASC Monaco fooliɓe baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗanki noon pottite jokkino toon to Ligue 1 mbo leydi France, ɓeeɗo wiyeteeɓe Lille, kañum tigi jaɓɓino Bordeaux, ko Lille fooliɓe baluuji tati wondude ndiga, Brest kañum fooli Dijon baluuji ɗiɗi wondude ndiga, Olympique mbo Lyon kañum tigi fooli Metz baluuji ɗiɗi wondude ndiga, Montpellier kañum tigi jaɓɓino Angers, ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga, Reims kañum tigi jaɓɓino Nîmes, ngal ɗon pottal ne kay ko ndiga e ndiga, Strasbourg kañum tigi jaɓɓino Nice, ngal ɗon pottal ko Strasbourg kañum tigi fooli Nice baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗe hannde noon toon to Ligue 1 mbo leydi France, pottite no jokkuno toon hakkunde Stade Rennes mbo Mbaye Niang kañum tigi jaɓɓino Toulouse, ngal ɗon pottal kay ko Stade Rennes kañum tigi fooli Toulouse baluuji tati wondude balu ɗiɗi. E ɗin ɗon baluuji tati ɗi Stade Rennes heɓi noon, bal gadano kay loggi ɗum ko oɗo wiyeteeɗo Mbaye Niang. E oɗo saanga to haalten ɗo ko Saint-Étienne kañum tigi jaɓɓi ɓeeɗo wiyeteeɓe Amiens, ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaaji 82. Kono noon gooto e maɓɓe kala heɓi kay loggi ɗiɗi, wadde kay on faami ko 2 e 2 tigi ngal ɗon pottal ngal woni e yaarude. E kikiɗe hannde noon toon to Ligue 1 mbo leydi France uddata pottida laaɓa saanga wattuuji 21, ko ɓeeɗo wiyetee Paris Saint-Germain kañum tigi jaɓɓoto Olympique mbo Marseille, taw noon ko kamɓe tigi uddata ɗen ɗon pottite kikiɗan toon to Ligue 1 mbo leydi France. Sen immiima toon to Ligue 1 mbo leydi France, enen mbirɗen e ngardiindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E kikiɗe heccankin pottital gootal fetti toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, taw koye ñalngu jeenaɓiijo, ɓeeɗo wiyetee Mangos kañum tigi jaɓɓino FC Cologne, ngal ɗon pottal noon ko Mangos fooli kay Cologne baluuji tati wondude baliyel gootel. E kikiɗe hanki noon toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne pottite jokkino hakkunde Bayern de Munich kañum tigi jaɓɓino ɓeeɗo wiyeteeɓe Union Berlin, ko Bayern de Munich kañum fooli Union Berlin baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel. Freiburg kañum tigi fooli RB Leipzig baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel. Ɓeeɗo wiyeteeɓe Hertha mbo Berlin kañum tigi jaɓɓino Hoffenheim, ko Hoffenheim fooli Hertha mbo Berlin haa e galle mum baluuji tati wondude baluuji ɗiɗi. Ɓeeɗo wiyetee Paderborn kañum tigi jaɓɓino Fortuna Düsseldorf, ko Paderborn noon fooli kay ɓeeɗo wiyetee Fortuna Düsseldorf baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Schalke 04 kañum tigi jaɓɓino Borussia Dortmund, ngal ɗon pottal kay ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri. E kikiɗanki on udduno toon pottide haa laaɓi kay ko hakkunde Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓɓino Werder Bremen, ngal ɗon pottal kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri. E kikiɗe hankin toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E kikiɗe hannde noon pottite jokkin hakkunde Wolfsburg kañum tigi jaɓɓino Augsburg, ngal ɗon pottal kay ko ndiga e ndiga. Oɗo saanga to haalten ɗo ko Mönchengladbach kañum tigi jaɓɓi ɓeeɗo wiyeteeɓe Francfort, ngal ɗon pottal noon koye daawal gandal tigi ngal woni, hingal yaare hojomaaji 44, kono noon ko Mönchengladbach kañum tigi heɓi taw loggude heen baliyel gootel wondude ndiga. Sen immiima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, mbirɗen ngardiindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. E kikiɗe heccankin pottital gootal fetti hakkunde ɓeeɗo wiyeteeɓe Southampton kañum tigi jaɓɓino Leicester City, ko Leicester noon fooliɓe kay baluuji jeenayi wondude ndiga. E kikiɗe hanki noon toon to Premier League mbo leydi Angleterre pottite jokkino toon to Premier League hakkunde ɓeeɗo wiyeteeɓe Manchester City kañum tigi jaɓɓino Aston Villa, ko Manchester City fooliɓe baluuji tati wondude ndiga. Brighton kañum tigi fooli Everton baluuji tati wondude baluuji ɗiɗi. Watford mbo Ismaïla Sarr kañum tigi jaɓɓino Bournemouth, ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga. West Ham United kañum tigi jaɓɓino Sheffield United, ngal ɗon pottal ne kay ko 1 e 1. E kikiɗanke on udduno toon pottide ko hakkunde Burnley kañum tigi jaɓɓino Chelsea, ngal ɗon pottal noon ko Chelsea kañum tigi fooli Burnley baluuji nayi wondude baluuji ɗiɗi. Haa hannde noon toon to Premier League mbo leydi Angleterre e kikiɗe hannde pottite jokkino toon to Premier League mbo leydi Angleterre hakkunde Newcastle United kañum tigi jaɓɓino Wolverhampton, ngal ɗon pottal ko 1 e 1. Oɗo saanga to haalten ɗo ko Crystal Palace kañum tigi yehi njillu haa toon to Arsenal, ngal ɗon pottal noon ngal yaare kay 2 e 2, taw noon koye hojomaaji 57 tigi woni ko ngal yarata. E oɗo saanga ɗo noon kadi ɓeeɗo wiyeteeɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané ko kañum tigi jaɓɓi Tottenham mbo Harry Kane, ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaaji 60, kono gooto e maɓɓe kala heɓi ko wiyetee loggel gootel taw. Norwich City kañum tigi jaɓɓi Manchester United, ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaaji 60, kono ko Manchester United kañum tigi heɓi taw fartaŋŋe waɗde heen baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Sen imima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, yafuɗon, sen imima toon to Premier League mbo leydi Angleterre, en mbiɗo en gardini kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pular. Faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie, kikiɗe cankin ko Elias Verona, kañum tigi jaɓino Sassuolo, taw noon ko kamɓe udit ñalngu jeenaɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie. Ko Sassuolo noon fooli Elias Verona baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hanki noon potite jokkina toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɓeɗi tawi Lecce kañum tigi jaɓɓino Juventus mo Cristiano Ronaldo, ngal ɗon pottal kay ko 1-1. Inter mbo Milan kañum jaɓɓino Parma, ngal ɗon pottal ne kay ko 2-2. Genova kañum tigi uduno e kikiɗe hanki potite toon to Serie A mbo leydi Italie, kamɓe jaɓɓino Brescia mbo Mario Balotelli, ngal ɗon pottal noon ko Brescia kay foola baluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon toon to Serie A mbo leydi Italie. Potite jokki toon to Serie A mbo leydi Italie hakkunde ɓeɗe Bologna kañum tigi jaɓɓino Sampdoria, ko Bologna fooliɓe baluji 2 wondude ndiga. Atalanta mbo Bergamo kañum fooli Udinese baluji 7 wondude baliyel gotel. Espal kañum tigi jaɓɓino Napoli mbo Kalidou Koulibaly, ngal ɗon pottal ko 1-1. FC Torino kañum tigi jaɓɓino ɓeɗe witeɓe Cagliari, ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1. Oɗo sanga to halten ɗo ko ASC Roma kañum tigi jaɓɓi ASC Milan toon to Stade Olympique mbo Roma, ngal ɗon pottal noon ko dawal gadnal tan gasi, kono noon ko ASC Roma tigi ɓiɗi taw baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hande noon toon to Serie A mbo leydi Italie. E kikiɗande noon toon to Serie A mbo leydi Italie uddata pottiɗe ha laaɓa kay sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 ko Fiorentina kañum tigi jaɓɓoto Lazio mborom, taw ko kamɓe tigi uddata ɗen ɗon pottite toon to leydi Italie e kikiɗe hande o. Sen imima toon to Serie A mbo leydi Italie no mbiɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular, faden ko toon to La Ligue mbo leydi Espagne, haalen kay e ñalngu jeenaɓijo walla kay wiyen ñalngu 10 ɓijo toon to La Ligue mbo leydi Espagne e kikiɗe heccankin udditi hakkunde ɓeɗe wiyete Villarreal kañum tigi jaɓɓino Deportivo mbo Alaves, ko Villarreal noon fooliɓe baluji nayyi wondude baliyel gotel e kikiɗe hankin toon to La Ligue mbo leydi Espagne ñalngu 10 ɓijo potite mum jokkino toon to dingiral municipal ko ɓeɗe wiyete Leganes kañum tigi fooli Mallorca baliyel gotel wondude ndiga. Real Valladolid kañum jaɓɓino Eibar, ko Real Valladolid fooli Eibar baluji ɗiɗi wondude ndiga. Atlético Madrid e kikiɗe hankin kamɓe tigi udduno ɗen ɗon potite toon to La Ligue mbo leydi Espagne toon to dingiral Wanda Metropolitano. Atlético Madrid kañum tigi jaɓɓino Atlético mbo Bilbao, kono noon ngal ɗon pottal ko Atlético Madrid fooliɓe baluji ɗiɗi wondude ndiga. Ha hande noon toon to La Ligue mbo leydi Espagne e kikiɗe hande pottite jokki toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Hakkunde ɓeɗo wiyeteɓe Celta Vigo kañum tigi jaɓɓino Real Sociedad toon to dingiral Balaido, kono noon ngal ɗon pottal ko Real Sociedad kañum tigi fooli ɓeɗo wiyeteɓe Celta Vigo baliyel gotel wondude ndiga. Granada kañum tigi jaɓɓino Real Betis, ko Granada fooli Betis mbo Séville baliyel gotel wondude ndiga. Levante kañum tigi jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Espanyol mbo Barcelone, ngal ɗon pottal na kay ko Espanyol mbo Barcelone fooli kay Levante ha e galle mum baliyel gotel wondude ndiga. Oɗo sanga to halten ɗo ko FC Séville kañum tigi jaɓɓi Getafe, ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaji 18 dawal gadnal. Hay goto taw loggan goɗɗo e kikiɗe hande noon udda toon potiɗe toon to La Ligue mbo leydi Espagne sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom ko Osasuna kañum tigi jaɓɓoto FC Valence toon to leydi Espagne, taw noon ko kamɓe tigi uddata ɗen ɗon potite kikiɗe hande toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum ɗo tigi wonno kabaruji men coftal ɓali taw koye ɗemgal Pulaar e kikiɗande ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo, keccuki malaki jam e jam dena hirande.